gonɗa ko caggal leydi aɗa yiɗi leydi galle walla ni gollade e Sénégal Global Invest SK bismimama jeegu tereji jogiiɗi kayitaji laaɓɗi galleji moƴƴi biroji juɗɗi nokkuji demateɗi Global Invest SK ina waɗa hen ko weɗɗa lugol galleji e nokkuji joɗɗi ko gollal ngal Global Invest SK seedana Global Invest SK ko wallude e wallodirde e ɗanniyankoɓe no koɗiri eno ɓamtori e Sénégal kala jiɗɗo hebde hen nokku Global Invest SK wi wodat ko nannuɗa e ngalu ko heddi ko aɗa yoɓira seeɗa seeɗa ha nde gasnuɗa keɓa nokkuma kala jiɗɗo jokkodirde e mabɓe yo noddu e 00221 78 457 05 50 Global Invest SK ha yo jam ari Calma, ben darma, chakalma, ebe peuja ya calma. Do yewi, do ya toni. Je t'aime à la folie, Fomani anani, olgo kebi. Ça va? Nice. Salut. Comment Moussa? Moussa, Ouais. Moussa, Ça va? Anne. Mo. Ok, ça va? Ça va, cool. Maudou, machallah. Allez, Nejam. Oui, Maudou. Tout va bien? Oui, ça va bien, Jamtan, machallah. Alhamdulillah. Machallah. Manja fuda nak stay déranger mo la ko non. Ay mi tampini sa lijjite numéro ma. Sa yi mi noddi mama ha do. Que parce que adan direct ken worbe quoi, famille. Et puis gorko entre gorko e gorko. So sahaji wonko kewat ko il faut e kuccinira e woda ko min jawti hen fami Mi fami. jon non min nak wonko haalete wonko nanani e gueɗe mo ganduɗa c'est très sérieux. Et puis min wona neɗɗo a famani jiɗɗo ha jibbi tan ko leera mi anda gongo hollum surtout so tawi koye min fayi quoi fami joni noon min kam jimmi tan ko entre gorko e gorko taw min kam jarani suudemi heddare ten worɓe quoi fami mi kalna kam tan e taw ko gonga a fami hakkunde ma e haaɓi ko ɗum tan mbiɗa yiɗi par ce que haaluji ɗi nana keewa et puis fama tan quoi wonko haalete hen tellement ene waɗi grave que min sa ne wawi affectude mi gueɗe kewɗe e banggueji kewɗi donc jinnomi tan ko balla kam tan kalna kam hollum woni ɗon hakkude ma e makko so tawi won relation mo wondu ɗon walla tan mi andama jimmi tan ko andude dal fami
ok kon min nanima quoi kon an ka enquêteur Hein? ah ka enquêteur walla ka yiddon nadde vie privée quoi Yo, respect. parce que Debout. par respect Non, parce que min aɗa wiyami comme enquêteur. ka enquêteur parce que Pourquoi? an ko wiida ko fof ka wiiɗo min yami haala vie privée quoi an Non, wallahi. kañ Non. wiiɗani pour l'instant Famani. sabu kaw o sahaa ɗo kaldanma ɗo mbeɗa tampi no feewi e galle o mbeɗa tampi mbeɗa jaaki sabu ko mbiɗomami ko wonno hakkude amen ko hande o sahaa nan jogori bonnude gurdam on tampere fof aduna o tampini kam heen façon haala fof kowo jogii kowo foti haaldemi o miijotako Aissata nan ɗo o miijotako Habsa nan ɗo o miijotako haydara kaw kala no arde hakkille makko tan o haalat te min comme joom galle gondumi koye ɓesgam te won ganduɗa mi yiiɗa waɗede ɗum e yeeso ɓesgam jinnomi tan kaw mballira kam sabu Allah e nuraɗo mum kaldana kam e makko mata mo luɓam galle o te ko wonno hakkude amen ko erreur tan te kaw aɗani neɗɗo timmani sa yi hande kadi noddirmami ɗo ko yidde ya wallam e makko sabu o saha joni on erreur gonnoɗo hakkude amen hande tampini kam no feewi gonagal ame galle o wallahi kaw natti fewde sabu ko wela haaldemi o haalat to wela wiidemi o wiyata o wonda ko Absa ne jooɗi o wonda ko Aissata ene jooɗi te vraiment kaw aɗa andi e nder gallam neɗɗo kadi ene manque am hen respect walla ne haalami hen ko fotakam haalde welani ta hay so wona haydara min comme responsable te sehilaɓe ne mbawi arde e galle o ƴeewiraɓe wonko walla o haalaɓe wonko ko ganduɗa ko vraiment min ne welta kam ta aɗani min mi wawa huccidde makko mbiyamo yo yaltu galle o ɗum waɗi kam arde ma kaw vraiment walla kam kaldama makko aɗa mi nani haala c'est vrai noon komi jinnaɗo ma comme no mbiɗa kadi komi kawma te ɗum kadi mi faami ɗum o hollini kadi a waɗi mature tu te sens responsable maintenant mais jiɗmi wiidemo ko gonga neɗɗo timmani mi tikkininomo noon mais no situation yaari ni mi faami effectivement e woodi noon ko kaldunoɗen mais Adama d'après ko mbiɗa ko l'erreur yeehi men mais est ce que an ko mbinoɗa kam ko hakkude ma e ko hen tan kaɗɗa wallahi kaw hen kanni Allah kadi ene seedi ko mbinomami ko hen tan kanni mi diwani bosani ala noon o waɗani feere fof noon o waɗi ngam dañcude ko kewno ko hakkude amen A famani grand min sa yi min mbeɗa ara mbeɗa namdoma ɗum par ce que minne kadi wonko kewi que haaluji ɗi nana keewa et puis ko affaire goto sérieux a faami ko yidde andude tan pour min kadi mi anda no daririmi faami ko ɗum tan wona affaire de enquête mbeɗa naata e vie ma privé non min wona ɓeɗon yimɓe de voilà. ok haaɓi nodima laabi ɗiɗi haaɓi par ce que haaɓi sa yiiɗi nande gonga sa yi toujours miɗo nodduma toujours miɗo rewma à cause miɗo yinma nde franchement sa yiiɗi nande gonga tan pour l'instant mi tampi quoi par ce que haaɓi miɗo waɗa n'importe effort pour miɗo rewma haaɓi min famani mi anda hoɗum woni probléme ma haaɓi min sa jaɓino pour l'instant ni janggo mi resma yidde wawa wonde hakkude meɗen an ka mawnamde ka tonsam a wawa wonde yidde wawa wonde hakkude meɗen quoi ɗum ɗon haaɓi oɗum wuuli ka mawnam haaɓi non min komi cuhlel komi janggo kadi ɗum wonani hakkillam sa min mi jaaɓi pour aɗa jangga mi salaki ɗum ɗon quoi sa yiiɗi nande gonga min miɗa wawi accude ma aɗa jangga wawi miɗa wawma resde an oɗum woni probléme ma quoi min famanima ha joni min ala hay probléme goto de yidde wawa wonde hakkude men ka tonsam an accinam haala tons haaɓi min mi famanima yeew haaɓi aɗa andi rewɓe no heewi ɗo
sa yi quartier o fof antan mi rewata habi franchement parler min so woni na sagam habi danaka cadre jangi min mom wade encadré ku yidda fof min jabi pour wadama encadré à cause pour jida kam tan parce que min wona worbe be don quoi franchement so woni na sagam non walla kam tan sibi Allah non wa walla dem de min ko mi jango en plus quelque ko cuhulen ko batta ni ko sax baba mi yida dum mi yida darade bedde sax ini yeme won hen wor be dardi mumen yida dum sax mi yida dum hay mine horam ani Aisha o dum tax mi da rewmani saydi nande go grande sœuram e yumma kabe siklabe kany tax mi da rewmani o to sikku non min mi yani parce que Aisha min kami tampule haalo quoi min mi rewima ha mi tampi annu non dum woni xanni woni dernière fois mi da xalnuma dum ne ganduɗa yayam e Aissa e sœur ma koɓe sehilaɓe ganduɗa yidde wawi wonde hakkude men sax te min en plus comme cukalel yidde waɗa ɗum sax e hakkillam ok ɗum woni réponse ma andu ɗum ɗo xanni woni dernière fois min an nantata ɗum ɗo no xum kam parce que rewɓe ɓe no heewi ɗo Aisha miɗa yiɗi ɗum ɗo waɗa ɗum nder hoore ma xanni woni dernière fois an nantata e xum kam mi xaalnuma ɗum Moussa a yahat kanko yehiɗi franchement moom mi yiɗano ɗum ɗon heɓomo franchement jah sa yiɗi nande gonga quoi aussi tamit gorko e gorko min ema yewtata ko neɗɗo anduɗa mi rewima ha mi tampi mi heɓani mo aussi ko debbo anduɗa franchement miɗo yinnomo trop franchement miɗo yiɗimo no fewi aussi mi waɗimo recherche banggue diddi foof o jaɓani an rewanno e makko mi rewanno e makko aussi sax mi rewim pour mi resamo wawi o salimo bon o jaɓani mi waɗi effort pour mi yette ɗo mako sax o jaɓani franchement parler sa yiɗi nande goo mi rewimo ha mi tampi min banggue ɗiɗi ɗi foof min kam rewɗo ha mi tampi wawi o jaɓani franchement carrément ko dari ɗo wi o yiɗani kam si tamit n'est pas mérite ça quoi kankone ko heɓima ko franchement parler donc o meeɗa yaltude non parce que min nani nane aɗa wiya entre gorko e gorko sa yiɗi nande gonga tan minema ko mi meeɗa yartude ok donc merci grand ok jaram on est ensemble weltima merci waɗa kono fof mbeɗen dugi d' accord eyi ko mbiɗa ko minani ɗum mais kadi est ce que ko woni ɗo e galle ko gonɗon ɗo e galle ko est ce que on guurani gilli less manam oɗon goni less oɗon kalda less taw min mi anda mi tinani goɗɗo e goɗɗo tinani taw oɗon gondi taw ko less gonnuɗon est ce que ɗum naala hen kawa somin gurduno gilli less tawno komi haalnima holno foti laaɓi garɗa ɗo mbiɗa kam yomi humanno ko jaabi ma mbiyam ko mi ala yidde fayde e makko sabu ɗum hande somi ƴetti hande e miñum joom suudam mi humani ɗum hakkillam wayta tan kono mbeɗen fijjey miñum joom suudam taw mbeɗa resi joom suudam ɗum waɗi min hakkillam wonani e humandemo galle o kala kewiɗo mi haalnanima tan andu wooda hen c'est sérieux ko kalta ko wallahi e moƴƴi joni de toute façon aɗa anno mbatten e wuuri soko rufani e ko tubagu wiyete ko les sales se lavent en famille c' est à dire funti laami ɓuri felli laami kanko ko ɓiɗɗo galle kono noon andu kadi ko bandiraɗo kono kadi ko ɓuri hen wonde importance woodi ne hanki ne muusi nde o ƴetti sacrifice uji wondude e ɓinguel ma ɗo e nder galle ko metti tawimo ɗo hunde fof tawimo ɗo o muñiti saabu Allah e nelaɗo o acci fof makko et puis c' était pas facile so welanomo o wasa wadde ɗum mais déjà en jii ko waɗi ko sacrifice o ɗum wona hunde tokosere une fois ko hande mbiɗama yo yaltine galle an soit ko mbiyama yo yaltu galle walla min mi yaltin ala ɗum wonata koriji bandiraɓe sonani ɗum wallahi hamdou te c'est pas normal joni kanko to woni ni
kanko jaltul hay habsane ala ɗo ɗum waɗi kam wiide waɗi profito tan jewtiden ɗo haɗa ɓe garda d' accord no mbaɗɗa ni ko feere eyyi mais minne kadi ko mbimami ko je vais essayer mi haalde makko woda no kaldirinmi makko min paamodira taw probléme watta mais mi wawa wadde mo promettre kam wiidema kam mi wiyatmo yo yaltu boowal walla yo yaltu galle o mais ko ɓuri hen dañde importance woni mami haalde makko en tant que jinnaɗo makko jinnaɗo kaldo e ɓiim comme no kaldirtimi mani mi haalde ko te an ko kalɗa ɗo ko so tawi nene ma a itti distance hakkude mon so ɓooyi seeɗa so yi ɗum e yeeso ma mo yaltu galle o taw ana yaltinano en ce moment ko nden dañata faveur nden ɓurata welde nden ɓurata kadi wonde ko woni gonga mais yaltindemo comme c'est pas possible accinmo ɗo rek wat ko poɗɗa wadde ƴettu distance ƴettu gardement en tant que responsable so ɓooyi seeɗa so liiri ɗum e ma tan kanko mo yaltin hoore makko tawa a yaltan Adama malam vero Adama che sia rien mon amour il y a rien du tout il y a eu message ma tan yeso ma ngo changer donc ko message orange tan mi andi promotion ji allez bon appétit baba jita noon tigi kono noon ɗum mbeɗa miiji noon haɗa mbiɗa yaade wonko jiɗi haalnude wonko jiɗi mi yewtede galle ma galle mo gonɗa o galle men mi yii darde ma hakkude ma ha Aissata gila gonɗa ɗo ha baane ha baane vraiment ñande fof no yimami aɗa ɓeyde surtide ngel ɗo cukalel aɗa ɓeyde surtide galle o wadde an gaccituma ɗum koye Allah kono noon wonko jiɗmi haalde aɗa anndi kam les années passent très vite te ko woni gorko o wonani debbo te machallah an no mbaɗani kilo dow ma haalis ala fof ko manque ma aɗa yooɗi aɗa jogui présence te ko wona ɗum koko ƴewɗomo fof na andi carrément vraiment machallah ɗa je touche du bois wonko ganduɗa jiiɗa hen yettade te ɗo to wonno ɗo no lobbini won kala jooɗo a faami aɗa jooɗi tan hankadi a yiyetake hay goto fota ay joni wonɓe ɓe kadi wonno cuutortoɗa ɓe jiyetama yimɓe anno sinno wona e galle gonɗo taw ko a dañi ƴamowo te sa ƴamama kala ƴamɗoma resete par ce que ko foti wonde e debbo ko foof nana e ma te kadi so ɗum yewti kadi gueɗel ɗimmel nguel
woni déjà acino projet ji ma fo aɗa jooɗi te aissata mo ganduɗa aɗa rewa mum jamma e ñalawma hankkadi joni machallah aissata joni dañi 11 ans voire 12 ans ce qui veut dire hankkadi machallah vraiment kanko ko heewi mo wawni hoore makko wallahi so ƴeewmi tan vraiment haqqillam tan mbiyen mo ndeysan ƴeew tan to wonɗo waji ɓe jawata yiide mo fuɗɗiɗa resem baba an kaldanmi de ako takam femen joni ñam lam an kaldanmi de joni haalda yow ni woni boss ngam ummo ɗo ngoɗum koye yebde journal so ñamli kam après mo ummoɗo waya mo ñamlan min aɗa dañi ko jobɗa mana jogota so mawni sa mawni eyi ɗum sirani hiko wasi hen sir sirani mi anda so taw sa mawni ma dañ ligguey par ce que déjà ha softani e jangde a forani e jangde sa mawni holko jiɗɗa wonde avocat avocat ɓuuri avocat guine avocat guine to gonɗa ɗo an to gonɗa ɗo a rutaki Fouta ko guine paɗa directement mbaɗi yimɓe to guine paɗa ɗo kala jiiɗoɓe sikkata ka guine avocat pour hol ɗum hol cause mo défendre tan wat défendre rewɓe famɗirteɓe doole ɓe rewɓe famɗirteɓe doole ɓe eyi comme watteɓe violé ko ɗum tan mi wona haydara noon mi haaldirani ɗum haydara c'est par ce que aɗa andi e mi haalanma gueɗe de avenir debbo ɓooyaani ko woni e gorko ko wonani e debbo sa dañi duuɓi nogas tan so ɓinni seeɗa tan kadi a naywi eyyi ɗum ko ɗum woodi eyyi mbatta hen haqqille noon ko gon kalɗa kam mi nani kadi ko kalɗa ko te mi weltima hen no feewi min kam Aissata ha hande ƴeewirto mom guiɗi tan ko nde o jibinono nde ha hande min mawmomo komi yiyata ɗum ni ko yimɓe mbiyata kamo mawni o mawni kono wawata yiide ɗum min sincèrement kono kadi kalɗa ko kadi mami micco hen surtout ko yeehi e corté banggue liggueyam o waɗi duuɓi hande mi waɗino abandon e foof batte makko gati min no jiirano mum mi yurmotono mo de telle sorte kadi mi wawano accude woɗo tan mi yaha min golle kono noon a haali gonga mami a watti hen hakkille te ɓeɓe gondumi ɗo e galle ɓe takka ɓe gandi miɗo ɗo eɓe mbawi wadde maslaha komin jiiɗi ko fof ɓe mbawi waɗɗuɓe ɗo Aissata kono somi ala ɗo a wawata andude te donc min mi wawide mbiɗa reena caggalam e yeesam ko ɗum tan de haɓɓi kam e oɗo galle kam wallahi ko ɗum tan haɓɓi kam e galle he ɗum yo ɓerdema de ay ko mbiɗa ɗo absence ma yo wayno présence ma tant que min mbiɗami ɗo aɗani galle o min mi yaltata min ko ɗo tan gonmi mbeɗa mi yahata mbiɗa yaha mi haɗa ɗa ɗum kam so tawi ko ɗum tan miijo hen ala probléme ala probléme inchallah eyi a jarama a jarama mi salmina galle eyyi moƴƴi ewol goɗɗum ɗum tan rewɓe tan défendrata joni worɓe noon worɓe wona kañumen mbaɗata noone eyyi taw worɓe mbaɗat noon eyyi min komi gorko noon mi ñamlani aɗa worɓe mbiya ñamlam ha pare mbiya a défanta worɓe an a jeeyaka heeɓ eyyi kono noon ko mboɗo jinggano worɓe hokkam tan mi yaha noon mi hokkani mati mi natti wonde sehilma joni a yiiɗi kalis tan garaɗo asaɗa haalade hoyno aɗa waɗa ni aɗa hoyno aɗa waɗa ni aɗa yurmikino an somi ñaguimum halis tan a changeat yeeso baña ko changé yeeso aɗa sikki kalis ko leybol kine sa fooɗi tan bojji ngara aɗa weeli ha maaya mataw joni natti wonde sehilma eyyi joni ka sehilam tan kala ko jogimi poɗmi ko tottude sehilam min mi jooɗo min 20 000 tan jogimi ɗo mi hokkuma 20 000 mi jooɗo joni min janggo somi fini holko jogotomi mbimami woppanam haala
ana jogi million ngaji a heewi e téereji ma ɗi gasata entreprise uji mam ñaagaki demgal moƴƴani demgal moƴƴani demgal moƴƴani ya nder e 3 dar yaye tuuda e 3 ro 50 000 nan toon 20 000 tan mbimam yaye tuɗum somi ari taw ko manque toon ko ɓuuri 20 000 ma jog lewru tawa hettani keyam ɗum ɗon kaye anande totom commande o haɗa ma ya totom commande toɗem aɗa wayno bingel yoro ni o ɓe langaji e le langaje Sinno sawa famina Jiage do wanta hasida Warma jatairane ito Berne collegi jittanesi Ngam janda suudu ma no gondumi fo ne wuli jaw suudam ɗo weɗen no wuli no wuli wat fay soda ventilo goɗɗo mi soda ventilo goɗɗo kono ga o moƴƴande janda halimata to waji bile won komi jaltuno wona ɗande haali men kam eggi holɓen seydou en ɓe eggi haalaɓe ceer hay goto ala to joni joni birtimi ɗon mi anda holmo jimi ɗon ne fitta damal ne waɗa hen ndiyam mbanmi ni mbimomi to kaari woni o wi ɓe eggi gila hanki jamma wadde désordre hanki jamma o kamɓe egganno mbimami hanki jamma oɗo biri mo mbalmina ɗum ɗo wona mere ko kamɓe jahanno ay wadde kamɓe jon o tagui ɓe eggude tullay an kam halimata holko namdi ɗum an halimata so tullay fini subaka nam ɗon ñalawma subaka toute la journée tono ñallata tono ɗesata walde mami yaha toon mi haala kadi ha ko haalata yalta mi haala kamɓe ɓe eggande ɓe dok par ce que ɓe tampo Holmo kolo to mi no hande